Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبع آثاره واقتفى. إخوتي الأعزاء الكرام وأخواتي العزيزات الكريمات المستمعون والمستمعات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسأل الله جل في علاه أن يوفقنا جميعا لما يحبه ويرضاه، وأن يجعل هذا المجلس مجلسا مباركا، وأن يرزقنا القول المفيد والسمع المطيع، إنه جواد كريم. وأنا مسرور بهذا اللقاء المبارك، وإن شاء الله سأقدم مقدمة موجزة مقتضبة في ما يتعلق بحفظ اللسان والقول الطيب والكلمة الطيبة التي ينبغي للمسلم أن يتحلى بها، وأن يلقى الناس بكلمة طيبة، ورب كلمة طيبة شرح الله بها الصدر وألقى بها محبة في قلوب العباد. أسأل الله أن يوفقنا جميعا لما يحبه ويرضاه. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, hannduɗo e yetteede. En tori mo yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow. O juula e hoore denndaangal jokkuɓe diina ko ɓe jokkunoo kon, Allah tawra kan diina jokkuɗen. Allahumma amin. Musidɓe julɓe tedduɓe wonɓe e heɗaade o radio men ɗo, radio Laawol Kisal, laawol malal, laawol daɗal. Yo Allah waɗ en hisuɓe, waɗa en malaaɓe, waɗa en daɗuɓe. E duhiiɓe wo, suddiiɓe wo, sewɓe wo, mawɓe wo, haray on salminaama salminaango lislaamu ngo nanɗon ngon naane. Yen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah hawrin en ko o yiɗi, o yarli, ka konnguɗi meɗen e ka kuuɗe meɗen, e denndaangal ko wonɗen e waɗde e ko wonɗen e accude kon fow. Haray iɗen weltanii daraniiɓe o radio ɗo ɓen. E noone wo no ɓe darorani radio on, woni ko finansugol mo, ko accitugol tanji mum ɗin wakkiloo yuɓɓindira hakkunde heɗotooɓe ɓen e maakooɓe ɓen. E noone wo noon tigi tambitori maa ko wonɓe e heɗagol mo ɓen, ɓay si tawii o alaa ka heɗeede wowlataake. Yen tori Allah en fof yo Allah waɗu ko wonɗen e waɗde kon hara ko sabu makko kanko tun, o waɗa kadi njoddi min aljanna. Haray mi adna ɗo ko raɓɓiɗi ɗo en fuɗɗagol lande ɗen e jaababuyeeji ɗin, laaɓangol hoore an, laaɓana musiɓɓe an ɓen, ndaarande ko fewndi kon hannde. Konnguɗi ko wona e wowleede, maa ko wona e winndeede saakitee. Anngal reenugol ɗemɗe ɗen, wowlugol ko wowli wo, ndaarugol sabu ɗuuɗugol ɗum, haray miɗo tori musiɓɓe julɓe ɓen, gooto kala yo peesu golle, yo peesu konnguɗi ko wowlata kon si wowla ɗi. Hiwen ɗemɗe men ɗen, ɗuyten wowlugol konnguɗi ko wowli woo. Mi anndintinna musiɓɓe julɓe heɗitiiɓe ɓen o maaku Nelaaɗo ɗo, sallallahu alayhi wa sallam, tawa maaki rentingol en wowlugol ko wowli woo, hara wattanaali yila e ko ngol konngol fooɗanta joom muuɗum. O maakani en wonde no waawi konngol ngol neɗɗo wowlata wuri, hara o wattanaali yila e konngol ngol. Qad yatakallamu rajulu bi kalimatin la yulqi laha balan, la ya'ba'u biha, wa yahwi biha fi nari jahannama 70 kharifa. No waawi neɗɗo wowla konngol, hara wurin o wattanaali yila e maggol. Fi sakhatillahi, kono hara konngol ko nder tikkere Allah woni. Taa ngol welataa Allah few. Konngol ngol Allah yiɗaa jiyaaɗo on wowla, on tigi wowlira ngol samakal. Wowlira ngol awaamu. Sabu ngol ɗon konngol waɗa o bugee ka yiite jahannama ñande darngal, si on tigi tuubaali, o tori Allah yo Allah yaafo mo ka aduna ga, ngol ɗon konngol ngol wona sabu o bugee ka yiite jahannama, o wiira ko yoni duuɓi 70 so o futtoya ka luggeendi majje. Konngol gootol, fi sakhatillahi, kono ko e tikkere Allah ngol woni. Naam, neɗɗo so wowlay konngol, so wowlay konngol, yo miijito tawa ngol konngol ɗo, ngol addanay mo nafoore. So tawii ngol adda nafoore, o wowla. So tawii ngol addata nafoore, ko lorra ngol addanta mo, o fanka. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam du'ani waɗiroowo non on. Nelaaɗo maaki, "Rahimallahu imra'an takallama fa ghanima aw sakata fa salim." Yo Allah yurmi neɗɗo o wowla konngol, o heɓa nafoore e konngol ngol, maa o tawa so o wowli ɗo, kono alaa ko tana woni e muɗum, o fanka, o hisa. Allah subhanahu wa ta'ala wi'i en, "Wa qulu linnasi husnan," wowlane yimɓe ɓen konnguɗi moƴƴi, wowle konngol moƴƴol. Nelaaɗo maaki hadis wonɗo ka Sahih Muslim, o maaki, "Wal kalimatu tayyibatu sadaqatun." Konngol moƴƴol, konngol moƴƴol ko sadaka. Ko hombo ronkata wowlude konngol moƴƴol? Jooni non, so en ndaari hannde, ɓeeɗen ɓe meɗen, ɓe no fonti tun no wowla ko wowli wo. Yani, si on tigi wowli konngol ngol, ngol yalti e jalaama fewndo ɗon, ma no wayi wo, no wayi si feƴƴi ɗon, haray lanni. Allah subhanahu wa ta'ala no anndini en wonde konngol kala yaltungol hakkunde bagatenkeejo neɗɗo, haray ngol konngol ɗon no waɗe, watti kaɗi yiite. "Ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid." Kala konngol yaltungol e hunnduko neɗɗo on, ɓay ko hellifaaɗo, ngol ɗon konngol ko imma ngol wonana mo nafoore, maa ngol wontana mo lorra, sabu no haray malaa'ika ɓen no habbi ngol konngol, ɓe winnday ngol. No ngol yaltiri, ɓe winnday. Si ngol yaltiri no moƴƴiri, ko haanu ngol wowlude, ɓe winndanay mo moƴƴere. Sowe haa ɗuuɗoya. Si tawii ko konngol bonngol, o winndanee bone gooto. Haray wattanen fonndo. Ko wona e wowleede kon hannde e réseaux sociaux ji ɗi, ko wona e winndeede ton kon, ɓay binndol ngol no représente konngol. Ko wona e saakiteede ton kon, ko ɓuri ɗuuɗude kon, ko tana woni ko waɗanirta joom muɗum. Kono yimɓe ɓen no sikka ɗum ɗo, maadaama ko ka réseaux sociaux ɗum ɗo winnda, buga, maa ko ɗon ɗum wowla, ɗum haray, yani no gasa hara malaa'ika ɓen anndataa fii ɗum. Ɓe annda, ɓe waawataa naatude ka Facebook, ɓe annda, ɓe waawataa goltirgol Messenger maa Twitter, no gasa. Haray koye musiɓɓe an julɓe tedduɓe, ƴette ɗen wattanen fonndo, hiwen ɗenɗe men ɗen, reenen ɗenngal ngal. Ko ɗum waɗi yimoowo on no wi'i, "An-nutqu zaynun was-sukutu salaamatun, fa idha nataqta fala takun miskara." An-nutqu zaynun. Haala ko cuɗaari. Ɓen no waawi haala, ɓen no fera, ɓen no laaɓi ɗenngal. Naam, no annda ɗenngal ko kañum fertoto hakkunde yimɓe. Hakkindinen haala kan. Ko ɗum waɗi yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe, kamɓe ɓe haala kan ɓe ɗuɗɗintaano, ko ɓe ɗuɗɗinayno ko golle ɗen. Goɗɗo ari hiirugol ɗimmo mum weldiɗɗo muɗum. Ɓay o fuɗɗike haala, tawi hay ñoore no tawa e muɗum. O wi'i, "Yandi, min miɗo maapodi e ko mi ñalli bonnude kon. Mi faala, mi fowtina malaa'ika ɓen, hiɓe windi haa kolli maɓɓe ɗin no ŋooɗi e nder ñallal ngal. Ko mi woni e wowlude. Mi faala ɓe fowtoo jemma ɗoo. Yandi, fowtinen malaa'ika ɓen, nuridu an nuriha al malaa'ikata fil layli." Miɗo faalaa yen fowti malaa'ika ɓen ka jemma ɗoo. Si tawii no hara neɗɗo kala konngol ngol o wowli, tawi o haanaa ngol wowlude, ngol addanay mo bakkaatu, o ittinte 50 dollars. Kala konngol ngol on tigi wowli, si tawii ndaaraama tawa ngol konngol ɗoo, o heɓay bakkaatu e maggol. O haanaano ngol wowlude. Mo waawno fankude ngol hara huunde lorraali mo. Kono o wowlii ngol, o ittay 50 dollars. Sikku ɗon haray no, kono wonɗen wowliri ko ni wowlirayno ɗen. Abadan. Hene wattanan wiila. On tigi wattanan wiila moƴƴi. Nde mo wowla, o calculé no hee, ene tawa si ɗum ɗo haray naa ko haɗaa kon. Haray wattanen fondo muraadu moƴƴuru. Annden kala ko wonɗen e wowlude kon e ko wonɗen e waɗde kon fow, ko wona e winndeede, compteur o no markude. Kala ka on tigi yaltini konngol, compteur markay. Imma laka aw alayka. Imma hara ko faveur maaɗa winnda, maa ko contre maaɗa winnda. Ɗum noon, haray wattanen fondo muraadu moƴƴuru, e neɗɗo on o reena ka ɗum wona e wallinoyeede ɗum. Kono mo ndaari, si tawi hara goɗɗo no yi'ayno bakkatuuji mum ɗin kadi woni e mareere ɗon, magasin ka bakkatuuji makko ɗin woni ɗon, ɓeydanno wattande yila, bal no hulɓini hay taw taƴan hoore makko naatugol aljanna. Yentori Allah, yo Allah o yaafo en bakkatuuji men ɗin fof, o wawtina en ɗenɗe men ɗen, hara ɗenɗe men ɗen ko poɗnaɗen moƴƴere, hara ko jantagol innde Allah, e janngol Alqur'aana, e yamirgol ko moƴƴi, haɗugol ko boni, hara ko ɗum ɗon wonɗen e eltirde ɗenɗe men ɗen, wona yennugol, ma huɗugol, ma ño'ugol, ma kansugol, ma wowlugol ko anndi e ko annda. Mi torike Allah subhanahu wa taala, Allah waɗu en wawtuɓe tere mum ɓen, haray ko ɗon woni daraade, si tawi haray no woodi lande, ɓe feƴƴinen lande ɗen. Wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray musidɓe julɓe, nene gotoɓe, haray ko ɗum nanɗen, haray wattane yila fota e maaku maɓɓe on, annden ko laaɓal maɓɓe teege e yiɗangol e moƴƴere. Ɗum waɗi tiɓe feññinanay ɗi gunndooji ɗi tawata woɓɓe annda, hara le pourtant senngo goo naa ɗi gunndoo. Hiɗi feeñi peñeñe. Donc haray, en weltanike ɓe, docteur no weltanike ɓe, Allah yoɓi ɗon ko ɓuri e moƴƴude. Barakallah. Waɗana on golle moɗon ɗen denndanangal fof e muɗum moƴƴe ɗen, ka mandake moƴƴe. Amin. Ganda en kata e kasara. Amin. Haray, Cheikh Mad Aliou, haray mi watti micro on e sooke moɗon toon ɗe, wattane en programme on no haaniri. No jeeya e ko metti fi haa fotindirgol sonnaaɓe muɗum. Koko waɗɗi, kono jeeya e waɗɗiiɗi mettuɗi fii ɗin. Ko fii honɗum? Ko watta haa sonnaaɓe ɓen ɓurdana gorko kon no ɗuuɗi, goɗɗi goo ko Allah watta, goɗɗi goo ko sonnaaɓe ɓen watta. Ko Allah watta kon, ka tagudi, Allah subhanahu wa ta'ala no ɓurdinna ka ŋari e ka darnde, fotugol ngol, fotugol formugol, wonde taway ko o sonnaajo ɗaa ɓuri labeede, ɓuri rawnude, ɓuri feppitaade, ɓuri jogaade forme. Ɗum ɗon ko ka tagudi ko Allah tagata kon. Ɗum no waɗa haa tawa oɗa sonnaajo no ɓurani gorko on oɗa. Goɗɗum ko sonnaajo on watta. Sonnaaɓe ɓen no ɓurda beteyaagal, no ɓurda jogaade jikku moƴƴo, no ɓurda wawde dankaade gorko e siɓɓe gorko on. Ɗum kadi no waɗa haa ɓernde gol sonnaajo e ɓernde gorko. Hay si naa ɗiɗo fof, taw ko ɓurɗo kaanude on, taw ko kanko on ɗon ɓurani mo. Hara ko on ɗon ɓuri raɓɓuɗude, ko on ɓuri ɓawɗude, ko on ɓuri kaanude. Bal no gasa on hay beteyaagal ngal. Hara hay teddingol mo ngol, tawa o teddinaama. Hara no yawi mo, yenna e ɗuma, kono ɓernde nden yiɗa tun. Ɗum fof no waawi wonde. Lislaamu on no waɗɗini gorko on, no waɗɗini gorko on yo fonnu hakkunde sonnaaɓe makko ɓen. Ko gasata fotude kon fuu, yo fonnu. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o senndayno, so addi goɗɗum, o sennda hakkunde sonnaaɓe makko ɓen, tawa ko mun no ƴetta, no fota ter. Oyna mo ɓe ƴettu ka faala o, ɓe ƴetta. O maaka, "Allah, a yii ko mi jeyi kon, mi senndi, mi fonni, a wata nanngitiran ko mi jeyaa kon yandi." Faani ko giggol ngol ka ɓernde. Yiɗugol ngol ka ɓernde ko ɓurannoo mo ko Aisha radiyallahu ta'ala anha. O lanndaama, "Yimɓe ɓen fof ko hombo ɓurɗaa yiɗude?" O maaki, "Ko Aisha." Ɓe wi, "Ka fof ko hombo ɓurata welde?" O inni, "Ko ɓen Aisha, ko Abubakar." Kono ɗum yaltitaano ka okkorgol ɓe, maa ka yahugol jontugol ɓe ñalaaɗe, maa ka fijidugol e maɓɓe, maa ka dankagol ɓe. Ɗum ɗon yaltitaano fes, ɓurnigo alaa ton few. Idan oɗo gorko, si tawi kono ɓe sifori nii, oɗo o oñike, o oñaaki kullal mayli, o ñande nden fow, kono o oñike seeɗa. Wonugol tawa eni o jindida e on ɗon tun, ɓeya kan ɓe jindidata, ɗum noon ko ɓurdindingol noon. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o maaki mo ƴetti rewɓe ɗiɗo, o ñori e sengo goɗɗo goo tun, o acci oya, ñande darngal o aray, wa shiqquhu ma'il, ya'ti yawmal qiyamati wa shiqquhu ma'il, o ara ñande darngal tawa ngoya sengo no ooñi, tawa ko woñiiɗo. Mo paralyse ko sengo woto, fayda ngoya sengo ala. Li anna al jazaa min jinsil amal. Sabu no joddi ni, kono golle wayo, kono joddi ni wata. Ɓayɗa o ooñono sengo woto, ko ɗon tun o ɗo jirta, ko non tun o yiidete, ko non tun jalidete, ko non tun watte ɗum ɗo, awa. Yawmal qiyama kadi, Allah subhanahu wa ta'ala yoɓirama wonde ngoya sengo fof hara no paralyse, ngonno fof no ooñi, ngo ɓoyli. Iwgol mo ngol, o wawata muññaade ñalngal ngal, o ronka arde o ndaara mo, o tinto ɗon seeɗa. Ɗum ɗon tun no waawi muññaade. Ɗum ɗon, Allah subhanahu wa ta'ala o wi, "Walan tastati'u an ta'dilu bayna nisa'i walaw harastum, fala tamilu kullal mayli fatadharuha kal mu'allaqa." On wawata fotondirgol sonnaaɓe ɓen ter, hay si on faala, hay si on yiɗi, hay si on ettike. Kono taw ooña noon, ooñande nden fof kadi. Ber ɗum ɗon, haray problème alaa. Ko woni noon, so ari ndaarugol mo, wota ɓe feƴƴu ndaarugol gite ɗen dey. Tawi on mbo baafal ngal dey. Kono wongol o jindira, a anndi no jeyaa e ko welata sonnaaji yiidugol e moodi makko, yani ɓe feƴƴen, "Ah, ko kaari e moodi mum ni." Ma o ara daro hiro, "Salamu aleykum, on jaaraama." "Ko moodi ma ni, ko moodi an ni. Ko ɓeyngu ma ni, ko ɓeyngu an ni." Ɗum ɗon no jogii waɗu, no wela sonnaajo. Donc ɗo haray yo wattan yila, yo hul Allah. Anndu neɗɗo ko, ɓay, ko on tigi yiɗi sonnaajo on wo, ko naftori sonnaajo on wo, ko dakunto sonnaajo on wo, ñande goo taway ɓe wonda. Taway goɗɗo e maɓɓe, hay si goɗɗo e maɓɓe maayi, oya no wuuri. Hara yo watta yila, yo rento dey, yo fotinde hakkunde sonnaaɓe ɓen, wota o yaadu e gooto tun. Yo jindudu e luttuɓe ɓen kadi, wano jindinta e oɗa noon. Torki Allah hoore nde sawaba, wa billahi tawfiq. Wa aleykum salam. Salamu aleykum. Naam, docteur en no jenti on. Docteur en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɓandu ndun no ɓutti? Yettude Allah boy. Accu hakke ɗen la marɗo question ji ɗiɗi. Si tawi toon no temps on permetta. Ko gorejo an lanndi toon no, sindi yo mi lanndana mo ɗo question. Honno o neeɓi han o jibinaali. Jooni noon, hare mo ka men toon o woni toon haa moori makko yaha e un mois chaque année, ɗum fof o jibinii nde une fois kono wonaali. Jooni noon o geri haa sonnaajo on arti wontiri ga jooni, kono toujours na nokku ngootum ɓe woni. Leyɗe ɗe, ɓay o woni chaque mois kadi o ara e wonde e moodi makko, kono han jooni Allah ñaawaali toon. Jooni noon yimɓe buy proposanii mo yo waɗu o ɗuma. Insémination, insémination. Voilà, insémination, tawi Allah okkoray mo honno boobo. Jooni noon woni wo, est-ce que noon ɗum ɗon haray no moƴƴi? Min jooni mi lanndantoo mo haray docteur en, mi annda, min ɓurta faltagol, parce que mo faala ɓiɗɗo haa mo feƴƴi. Torki Allah yo Allah okkor mo zurriya hara ko nafayɗo kadi. Waɗa ɗum barki. Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi. Zurriya on si tawi waɗaama barki haray ko qurratul ayn, ko ɓuuɓal gite. Kono si tawi woni zurriyaaji goo kadi haray si peewal waɗaali e muɗum, needi waɗaali e mum, haray kadi ko sumu ɓernde, ko nguli ɓernde. Haray taɓan ko yo toro Allah. Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i ka deftere makko, "Yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukura aw yuzawwijuhum dhukrana wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima." O wi'i himo okka ɓe o muuyi okkugol ɓen ɓiɓɓe rewɓe tun. Woɓɓe goo kadi o okka ɓe ɓiɓɓe worɓe tun. Woɓɓe goo o jillindira o okka ɓe ɓiɓɓe worɓe, ɓiɓɓe rewɓe. Woɓɓe o waɗa ɓe ɓe jibintaa few. Ɓe jibinantaake kadi few. Ɗum ɗo fof kanko watta. Ɗum ɗon ko goo. Ɗiɗi on, insémination on, ani aawugol awdi ndin ka ranga sonnaajo on, woni ƴettugol maniyu gorko on, jillindira e boofo koy sonnaajo on. No dagora e alhaali. Si tawi woni anndaama pellet ko maniyu, ko ndiyan moodi makko ɗan. Wonaa wayti ko kanjan tigi, tawi ko yimɓe hoolaaɓe, anndaaɓe, ɓe jillindirta, ɓe ƴettata ndiyan seeɗa e ndiyan gorko on, ɓe ƴettoya kadi ndiyan gorko goɗɗo goo, ɓe jillindira. Ko ndiyan gorko on tigi, tigi, tigi wattidetee e boofo koy sonnaajo on tigi, ɓe waɗa e sonnaajo on, si kono non haray no dagi. On haray, so heɓoyɗo ɓiɗɗo, ko ɓiɗɗo makko. Amma si ko ndiyan gorko goo ɓe ƴettoyi, ɓe addi, ɓe wattani mo, haray ɓiɗɗo heɓi ɗon on wonaa o ɓii halal. Si ko boofo koye sonnaajo goo kadi ɓe addi, ɓe watti, ɓe jillondiri e maniyu gorko moodi makko on, fof e muɗum haray ɗon kadi naaɓi halal. Fii woni ka reedu makko kanko, kono wonaa awdi makko, ɗum haray kon wonataa ɓiɗɗo makko. Ɗum non haray so tawii ɗum non fof hoolaama, tabiti wonde ko ndiyam moodi makko ɗam ɓe woni ƴetta ɓe watta e makko, e alhaali no ɓe no technologie on yaari non, ɓe suɓa haa ɓe yi'a, e hayawanato mana wiya, e wuuru koy koy ɓe ƴetta koy ɗon e quantité mo ɓe tañƴini ɗum ɗon haray no waawi joorinde, ɓe waɗa e makko ɗum haray ella alaa e muɗum. En torike Allah hawra ɓe e sawaaba. Naam, lanndal ɗimmal ngal. Lanndal ɗimmal, jaaraama, lanndal ɗimmal ngal. Ko debbo goono ɗo, kankari honno, kanko non o jibini de, o jibini ɗiɗo. Ko sowi ɗo ni tataɓo on. Donc, kono à chaque fois, si o ƴetti reedu, o sonjoto han feƴƴiti. Donc, hari kanko e moodi makko non, ɓen ni jooni ɓe haldi, ɓen ni a jooni jooni, si Allah tippiniima ɗo e jam moƴƴere hikka, haray hannde kadi en fowtoto jiidi ndin. Hara noon ko anndugol fii ɗum ɗon, si tawi o tigi no waawi fowtagol ɗum ɗon, maa si tawi mo obligé ƴettugol reedu, hanti ma Allah muuyani mo yo accirni jiidi. On njaaraama ka lasili, lasili on ko jiidagol. Ko ɗum e faandaare lislaamu nden, ko yo en jiido. Ko ɗum Nelaaɗo yiɗi. Nelaaɗo maaki, "Tazawwaju alwaduda alwaluda, fa inni mukathiru bikum al umama yawma alqiyama." O wi'i, njombe sonnaaɓe heewɓe yiɗugol moodi muɗum, heewɓe jiidagol kadi, jiiduɗo bus, ko onon mi mantorta e hoore moftaari luttuɗi ɗin ñande darngal. No annda ñande darngal, kala e nulaaɓe ɓen ardoyɗo e yimɓe buy ɓurɓe ɗuuɗde yimɓe wo, haray ko on ɗon ɓuri jogaade teddungal, ko on ɗon ɓuri jogaade succès. No wayi bimbi élection, ɓurɗo heɓude jamaa wo, wi'a chiffre ji ɗuuɗuɗi wo, haray ko on ɗon woni gañiiɗo on. Ko ɗum ɗon woni lasili on. E kadi en anndi ɗuuɗugol ngol no jogii effet molanaaɗo. Si tawii julɓe ɓen ɓe ɗuuɗi, e wonde ɗuuɗugol ngol yimɓe ɓen hulita fii ɓe ɗuuɗi. Chinois ɓen fewndo aduna on anndi e maɓɓe, ma poti e maɓɓe moƴƴi. Sabu honɗum? Hiɓe wakkili, hiɓe ɗuuɗi. Kono si tawii aroyi, lorra kan tawi no woodi e nder jiidi ndin, tampere no woodi wano siforɗaa ɗoo ni, haray fowtagol, hara na taƴugol fes no dagi. Fowto wano duuɓi 2, duuɓi 3, e sharti yo taw hara ko on tigi ƴettirta kon, ƴettata kon fii wota o heɓu. Ko kalita jiidi ndin kon tawa lorrata cellal makko ngal kanko sonnaajo. Si ko ɗum haray hino dagi. Amma taƴugol ngol few, kupa jiidi ndin, non, non, ɓay tampere no woodi, ma en heɓi wano ɓiɓɓe, wano ɓee ɗoo, ɗum ɗoo gaynani en. Ma jooni ɓay dépense on no satti fii jannde fayɓe no ɗumanni jooni, he, en heɓi ɗiɗo, ɗum no acciren ni. Ɗum ɗon haray dagaaki. Taƴugol jiidi ndin few, hara on tigi ƴettata reedu hannde kadi, ɗum ɗon dagaaki. Allahumma sina hara docteur ɓe ɓen, wano docteur ɓe ɗiɗo ma tato hoolaaɓe, annduɓe fii mum ɓee ɗoo ɓe fow ɓe waɗi étude, ɓe fottani wonde oo ɗoo sonnaajo no gasa so jibinii ɗoo hannde kadi o lutta e mum. Ma o heɓa nawnaare e muɗum, o heɓa tilfa e muɗum haa si tawii ɗum ɗoo wonirii non, haray no sella ka ɓe kupa jiidi ndin few, fii hiwgol wonkii sonnaajo on, hiwgol cellal makko ngal. Haray ko ɗum non woni ko mi annditi kon e masala on ɗoo. Yimɓe buy non, fayda jooni no yiɗi fowtagol no, e jooni acciren ni fowtoɗen wan ni wattitir ni hara fayda wonaa tampere haa. No anndaa kan jiidi sonnaajo on, ɓurɓe ɗuuɗde ɓen si ɓe ƴettii reedu ɗon e ɓe jibinde, hare tampere no woodi. Kono Pullo Fuuta wi wo ko pewmi ma e heɓata addi mi ndaara. On tigi bee o wakkiloo ɗum. Heɓoygol ɓiɓɓe no gasa on ɓiɗɗo ɗon, ko on ɗon ittoyta ɓe e tampere, itta jamaa on e tampere. No gasa o wona karamokoojo, no gasa o wona lanɗo, no gasa o wona marɗo, no gasa o wona, no gasa, no gasa. On tigi wakkiloo muññoo ɗum non. Kono non si tawii woni tampere nde no feƴƴitoyi, haray ko ko inɗen kon no dagii ka o fowto o kala seeɗa. Wa billahi tawfiq. Eey, on njaaraama buy, Allah waɗu njoddi aljanna. On njaaraama buy. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa barakatuh. Gasata, ittataake goɗɗo wattane oya, haray o jeyata, gasta jeyde few. Ɗon noon, lanndo mi précisal ko docteur ɓen woni ko ɗum anni ɗo ka ko wattane ɗon no awdi ɗin ɗum. Arande ka o yiyata e moodi makko. Wa ala kulli, ka insémination ɗo, ka, yani ka jillindirgol ma ka aawugol ɓiɗɗo on ɗo, si tawi tun boofo koy, yani so tawi sonnaajo on boofo koy makko koy ko duudu hoy, e ƴettoygol e maniyu sonnaajo goo, mo boofo koy mum wuuri, tawi no nandi ka fasilatu dam, fasila ƴiiƴam maɓɓe ɗon, tawi no waawi nanondirde. Si ɗum ɗon ƴettaama, addaama, wattanaama sonnaajo on ɗo, jillondiri e maniyu gorko on, bi maana no wayi wa si tawi gorko on yahu yiidoy e banndiraawo o jiwo, ɓe waddi alhaali on toon haa ɓiɗɗo on heɓi. Fii kala jooni, maana konti jooni debbo on ko woni kanko magasin. Ko woni ko magasin. Jooni ko ndiyan ittoyaa e oya sonnaajo to, wattida e ndiyan moodi makko ɗin ɗan, kanko o waɗa, o woni miran hunkun. Wonaa kanko jeyi, so wonaa ƴiiƴam makko. Ɗum ɗon aray, dagaaki. Yani ɓe no waɗi, ɓe innata ko ɓatti ɗum ɗon, ɓe inna arrahimul musta'ara. Ɓay jooni technologie on toowi, hiɓe ƴetta, nani ndiyan, ɓe ƴetta gorko e debbo, e gorko e ɓeyngu muɗum, ɓe yiida haa ɓiɗɗo toɓɓo, reedu toɓɓo, heɓa jooni wano lebbi 2. Ndu heɓi lebbi 2 ma lewru. Ɓe waawi ƴettugol ndu ɗon, ɓe waɗa opération ma, ɓe waɗa ɗum laawol, ɓe ƴetta ɗon haa ɓe gayna, ɓe wattoya e debbo goo. Ɓe no jooni yo on ɗon reedu, kañum. On ɗon reeda, ɓe no rahimul musta'ara. Si faan ɗum ɗon fof haray, ka lislaamu ɗum ɗon dagaaki. Ka lislaamu ɗum ɗon dagaaki haray, mi tori Allah haaru en sawaba. Assalamu alaikum, docteur en. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gasi miɗo mari ɗo ari lande ɓay mi nani, si o tigi salligike, ma o lootike longal. Gayni woɓɓe ni wo sa fitti waaway, wo moƴƴana yo ti wara fittu. Fittu ndiyan ɗan? Ha, fittugol ndiyan ɗan. Mara lootike ni longal a gayni. Ƴetta salbeti on fittitoɗa ɗon si ɓornoɗa. Aray, honno ɗum ɗon way? Ella o alaa e muɗum, no woodi fuqahaaɓe wiiɓe, no wiiruɗaa ɗo ni tigi, e ka Shafi'iyankooɓe, e ka Maalikiyankooɓe, no woodi wiiɓe ɗum, wonaa yon tigi fittu ndiyan salligi kon tigi salligi kon, maa ko looti longal kon. Naa e fittu ɗum woni serviette. Kono alaa dalil hay nokku. Jogi hadis gooto lo'uɗo. Hadis o wonaa selluɗo few. Wo so on tigi fitti ndiyan ɗan, haray o ɗuyti baraaji ɗin. Kono wonaa ko selli few. Si a salligike, no sella ka fitta ndiyan ɗan haa yoora, ɗum yoora fes, batte iwa few. Kono ka si a looti longal, no sella ka fitta fes, haray alaa bakkaatu. An e mo fittaali on, wonɗo haa yortani hoore mum on, iɗon fota ter. Hay huunde ko serti alaa. Wa billahi tawfiq. Awa, gasi mi ɓeydita ɗon min ni. Allo. Naam. Ko fii, si o tigi salligike, ɓay ɓen ɗo sa salligike, a wattike sokeetiiji ɗi ngara he annde kadi après, ɗa waawi tun masugol. On non wattagol ɗon sokeetiiji ɗin, ko haray ko maa gayna tun salligol haa ɗon wattagol ni, wattolaari maa ka haray tammun alaa, ko honno ɗon ɓay haray min na si mi sallige kenen adi mi yaltude, hara mi waɗaali ɗon, mi hara woni tan seeɗa non si mi wattuɗi, min na est-ce que haray no honno way? Jaaraama, maskugol e hoore soket ma maskugol e hoore paɗe huf no newna wonɗo ka muɗum e nder 24 heures, seteejo on e nder 72 heures. Jooni non, wonaa bee tawa a salligi tun, gayna salligi on tun wattoɗaa ɗi. Naa ɗum woni ko ɗaɓɓaa. Ko ɗaɓɓaa nde hiɗa wattoo ɗi, yo taw hara ɗa salligi. Hay si neeɓi, hay so salligi woni 1 heure de temps, salligi on bonaali. Non wattiɗaa sokettiiji ɗin, yahoyɗaa ɗon haa salligi ma on boni. Tawa ko bonni salligi on na yiidugol e sonnaajo ma, ɗaanagol hoyɗo no yiidi e sonnaajo. Tawa kono yahgol ka hurgo njano ma hurgo to sooko, ma ɗaanagol fina. Tawa ko ɗum bonni salligi on, on tigi faale non salligagol laawol ɗimmol. So salligoyke laawol ɗimmol haa hewtoyi ka koyɗe, hay si o ɓortaaki sokettiiji ɗin, o looti teppere nden. Yo masku tun ka hoore sokettiiji ɗon. Maanaa ko lanndiɗaa ɗo ko naa bee wona hara ko ɗon no jokkondiri. On tigi gayna salligaade tun o watto sokettiiji ɗin. La, hay si neeɓi, ko yo wonu tun fewndo ko o wattoto sokettiiji ɗin, hari himo wondi e salligi. Ɗon haray gasi, yeeso ɗon si on ɗon salligi boni, haray mo waawi maskoyde e hoore sokettiiji ɗin. Mi anndaa si a faami jaabawol ngol. Mi faami, barakallahu fiikum. Mi weltike moƴƴa. Shukran. Afwan. Ii, yo taw tun fewndo ka wattoɗaa paɗe sécurité ɗen, yo taw hara hiɗa salligino. Salligoɗaa haa gayna a wattoɗaa non paɗe gollirɗe ɗen. Ɗo si tawi salligi ma on bonoyi e nder golle ɗen. Jooni a faala salligoyaade non fii juulugol waqtu. Sa salligike haa hewtoyi ka koyɗe, ɗa waawi maskugol e hoore paɗe ɗen. Sabu ñande goo, Al-Mughira ibn Shu'ba, hadis no ka Sahih Muslim, o arno, imo wancinande Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ndiyam. O wancini ndiyam ɗan, Nelaaɗo salligaade. O salligi haa o hewtoyi non ka koyɗe, o jooɗii non fii ɓortugol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam paɗe ɗen, e o wancinande Nelaaɗo ndiyam ɗan, Nelaaɗo loota tundaaje mun ɗen. O jooɗii ɓortugol, o nangi ɗe ɓortugol, o wi, "La, da'huma, fa inni adkhaltuhuma tahiratayn." O wi, "Accu ɗon paɗe ɗen, mi wattino paɗe ɗen hari koyɗe an ɗen hino laaɓi, hari miɗo salligi haa gasi." Anndi non hollita wonde, yani, wonaa fewndo ɗon o salligi, neeɓi ko salligi, kono fewndo ko salligi, o wattagol paɗe ɗen hari mo wondi e salligi on. Idan haray hayti ko paɗe, khuf, ɗen kala paɗe, woni ko paɗe bot, ɗe paɗe woɓɓe wano gollooɓe e golle wonduɗe e danger, wano ka atelier ji njani, ka usine ji njani, ma ka chantier ji, haray ɓe jogi paɗe bot fermaaɗe, hay ɗen no maske e hoore muɗum. Wa billahi. On jaaraama, yo Allah yaafo en, yaafo mo. Ko naa yo accitu diplôme o, naa yo hayku mo, naa yo seeku mo, naa yo accitu kadi golle ɗen. Yon ɗen ɗon golle ɗe o jonnaa ɗon e hoore on diplôme ɗon, si tawii golle ɗen himo waawi ɗe, himo mérite ɗe, o gollii kadi ko haani kon, no haaniri non, no haldiraa non, haray jawdi ko heɓata ɗon kon, min ko mi faami kon, haray no daganii mo few. To o waɗii fenaande, ɗon ɗon ko ñaawoore fenaande. E fenaande nden ka ɓeydugol poyenji ɗin, e ka ɗuytugol duuɓi ɗin, ɗum ɗon fof ko noon e fenaande. Kono fenaande, tuububuye muɗum ko yonti accu, o anniyo hannde kadi o fenataa. Ko lutti kon e ngurndan makko ɗan, inchallahu, o fenataa. O fiɓa ɗum, o toro Allah yo Allah yaafo mo kon ko fennoo ɗon. No moƴƴi o immo jemma o juula, o tugga hondu ɗon, "Allah, ko mi fenunoo, ɓe ɓeydani mi poinji, ko mi yoɓi ɓeydani mi poinji. E tawi mi maraa ɗin. E ko mi ɗuytuno duuɓi an ɗin, ko min ni ko hitaande kaari mi jibinaa, tawi naa nden hitaande mi jibinaa. Allah yaafo lan ɗum ɗon." Inchallah, Allah yaafoto. Allah no yaafo bakkatuuji ɓurɗi ɗum ɗon. Hara naa yo accutu ɗum ɗon, yo jogito ɗon. Nde wonno o, wano ɗi poyenji, ko wasiila, wonaa kañum tigi woni gaaya. Ko ƴanngal, ɗe toɓɓe, ko waɗira examen ji, waɗe jonne toɓɓe, ɗum ɗo fof ko fii wakkilgol janngoowo on, yo wakkilu o jannga. Ko ɗum waɗa kompooji ɗin, ko ɗum waɗana examen ji ɗin, ko ɗum waɗana ko fii wakkilgol, yani ko ƴanngal, ko duña on tigi, suusina mo yo wakkilu o jannga, fii yo heɓu ɗum ɗo. Kono naa kañum woni gaaya on. Gaaya on ko heɓugol ganndal ngal ka hoore mum ga. Ko ɗum waɗi woɓɓe goo aray ɓe jogii poinji faible ɗi, poinji ɗi ngan no cippiti, kono hara ɓe jogii ganndal. E ma ko ronkugol hawrondirgol e sababa fewndo ka watte ikhtibar ɗon, ma yeggita fewndo ɗon, ma ta professeur jo on go no, rankel no hakkunde maɓɓe, ma ɗuma. Ta fewndo ɗon himo ŋoŋi, o yaraali ndiyan yette soɓɓe, ma imo yari ɗan. O jonna ko o jonni o. No waawi wonde. Donc, ko ɗaɓɓaa kon tigi, ko huulanaa kon, ko heɓugol ganndal ngal. Ko heɓugol maalumaat on. En tori Allah, Allah hoore ɗum e sawaaba. Amin. Barakallahu fikum. Awa, yo Allah wallu mo haa o hetta hoore makko, okkora mo moodibbo moƴƴo. Yo Allah reeno mo, ayna mo, danda mo waɗugol kadi piiji bonɗi ɗin. Ɗo si tawi wayi noon ko laamu ngu, mo haani yahude wullitoo ka waɗa, porta plainte contre maɓɓe. O ndaara kelɗuɗo, ndaara ƴetta avocat, ma o ndaara neɗɗo ŋelɗo, jannguɗo, wonna mo yeeso, wallitoo mo, winndana mo plainte labaaɗo. Wowlano ko woniri noon fuu, e naɓa ka ñaawete, naɓa ka tribunal, ka justice. Ndaare, ɓen ɗon, si tawii ɓe jaɓi, hiɓe newnana kamɓe sharia no newni, l'islam on no newni, wonde juge jo on, wonɗo ore, e tribunal wo tribunal, ma commissaire de police jo, ma hoorejo ka gendarmerie, ma ka mairie, no newnana, ɓe wiya men heli dewgal hakkunde kaari e kaari. Si ɓe windi ɗo nde ɓe heli dewgal ngal, o wona ɗo haa o yiya ƴiiƴam laabi tati. So ƴiiƴam laabi tati, o heɓi goɗɗo go faalaɗo mo, gorol makko ngol wi okkitirta, mawɓe makko ɓe wi ɓe waɗa junngo e muɗum few, hara ɓe bonni wilaya maɓɓe on. Ɓay jooni haray ko adlu e idrar ɓe woni, ko laagugol mo ɗon lorra mo ko ɗum ɓe woni, haray yani dhahabat wilayatuhum wa fasadat. Jooni haray arti as-sultanu waliyyu man la waliya laha, haray imo waawi yahude ɓe laamu ngun okkitira mo. Woni ka tribunal, ma ka gendarmerie, ka police, ka mairie, ka ɓo yaari wo, wi taw tun ko sibga laamu, ko jihaz laamu, ɓen ɗon hara no waawi mo okkitirde, dewgal hara no selli ken, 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 hara ella alaa e muɗum. Bal si tawoy woni e laamu ngun ɓe sendiiɓe, ɓe windi jooni ɓe sendiiɓe, o woni edda on timmi. No waawi ƴettugol mazhabu Abi Hanifa on. Ɗum waawi yahude o ndaara e mawɗo gorol, ma karamokoojo, ma neɗɗo accanaaɗo o inna, "Hey, miɗo faala en okkitiran." Abu Hanifa no wi, kañum no daggi. Mo jogii kadi argument ji kelɗuɗi koy. Ɓe okkitira mo. Sella few, dewgal ngal sella fes. Ko waɗi ɓee to ko, yani, ko lorrugol ɓe faala, ad-darru yuzal. Lorra noon ko ittete ɗum. La darara wala dirar. Lan maaki wota lorru, wota jaɓu lorreede. Haray ko noon o haani waɗde, wota o jooɗo tun o tumbinira juuɗe makko o fanka. Laamu ko ɗum waɗana si jokkere enɗan nden, jaɓa gasaali. Haray ko laamu ngun taƴata. Kamɓe, ɓe taƴa ka raɓɓiɗi ɗon. En torki Allah na hawrini en sawaba. Billahi tawfiq. Cheikh Ahmad Aliou. Naam, Cheikh. Ok, no wayi ɗon mari toon lanndal goo. Hay si tawi laamu ngun na l'islam woni e ñaawirde, hay si ko luwaaji ɗin, luwaaji créé ɗin ga, si ɓen ɗon ɓe heli dewgal ngal, haray ngal heli. Hino newna kadi ka ɓe okki. Ko ɓe jombindiri. Ah, ɗon ko si, hay si ɓe mara kaydi ko ɓe jombindiri, si ɓe jaɓi, ɓe ƴetti haala makko kam, ma o addoyi seedeɓe, wonde oɗo ko moodi anni, ko seede, ko ɓee ɗo woni seede, ɓe no tawano haa dewgal ngal huma. Jooni noon o wi o accitata lan, o alaa lan e dankaade, o alaa lan waɗande hay fus, lan heɓani mo ɓiɓɓe haa ni. Mi tangini tun ɓe waaway daranaade ɗum. En tout cas, si tawi ɓe daranike ɗum ɗon, e mahagol e ngol konngol makko ɗon, e seedeɓe so addi, haray si ɓe heli dewgal ngal, ngal heli, si ɓe okkitiriimo kadi haray, e ɓaawo edda on timmugol, haray, dewgal ngal hino selli. Wa rahmatullah, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Afiya noyɓe? I, yettude Allah ɓuyi. Yo, alhamdulillah, yo Allah on duumi cellal ngal o tabintinna ngal kadi e dow mooɗon. Amin. Amin ya Allah. Allah jaɓɓamo. Naam, haray lanndal an ngal mi faala lanndaade, wano menen sukaaɓe ɓen, si tawi men ɓornike fii juulugol ngol, ɓornike dolokun, ka men darii ɗon hara, hikun yiyotono si tawi men ugginike ka koppi. Waɗi ruku o. Hara dolokun kun wondaare kun ɓowri. Telen dolokun kun yaara e dow, pantalon on yaara ley. Naam, naam, kono mi faala lanndoode noon tigi. Jooni mi faala lanndaade si tawi ɗuyta e baraaji julde nden, ma ɗum bonna e julde nden. Bonnata julde nden. Ko noon ɗuyta e baraaji ɗin. No neɗɗo on, mi, naam, ara jaaba wongol. Jooni koye dolo koye, tawi jooni pantalon on no ŋaɗi. Dolokun kun no raɓɓiɗi. So on tigi turike waggo ruku, dolokun kun yaara e dow, pantalon on kadi jippo ley. Haray ka joolol ngol ka ɓunndu ɗum tubbi ɗon, fayde haray no yalti. Kono ɗum ɗon, ɗum ɗon bonnata julde nden. Kono noon no aña. Tawi no aña, ko tanjina ko ɗuytugol baraaji ɗin. Si on tigi no mari conci goɗɗi goɗɗi o ɓorno, harana ɗin ɗon, o acci ɗin ɗon conci yottiiɗi ɗin, o ɓornaaki ɗin ɗon, o juuli. O ɓornike koye kuntoy ɗon, o juuli, tawi peccungol makko ngol yaltitay so waɗi ruku, ma so waɗi sujuudu, haray o ɗuyti baraaji julde makko nden, kono noon julde nden haray no selli. Nde wonno, yani, hakkunde wuddu ndun e koppi ɗin, aɗa suuɗike, awa goɗɗum aggike e hoore balaaje ɗen ko fanɗi, o ko fanɗi. Kono noon, ko Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "Ya bani Adama, khudhu zinatakum inda kulli masjidin." Ko onon yo ɓiɓɓe Adama, ƴettee cuɗaari mon ndin tuma kala yaaton ka juulirde ma, tuma kala juuloton. Ko ɗum woni ko haani kon, on tigi teddina julde nden. Ɓa jooni si tawi wiyanoo makko jooni ko lanɗo o woni e yiidoyde e muɗum, wonaa sifa ɗum ɗon o ɓornotonoo o yaha. Si ko yimɓe tedduɓe ngoni e yiidude muɗum, wonaa sifa ɗum ɗon o ɓornotoo yaha. Jooni noon juuloowo no gonnodirde e Allah subhanahu wa ta'ala, no heɓi audience. Hara ɗum ɗon ko ko ella, kono noon bonnataa julde nden. Bonnataa julde nden, en torike Allah waɗu en sawaaba. Allahumma amin, yo Allah waɗan on joddi aljanna e muɗum. Hara miɗo faala landaade landal ko yaari e ɗum ɗo, so tawi imam on jooɗike ka hakkunde khutbaaji ɗiɗi ka juma, du'a haanaaɗo waɗeede ɗum. Mi yi'aali ka winndi wonde ko o du'a ɗo waɗi. Mi yi'aali. Ko woni, Nelaaɗo men no maaki, sallallahu alayhi wa sallam, ñande juma, sa'ahun no woodi ko juuta hay seeɗa, mo kala jiyaaɗo Allah hawrondirɗo e kun ɗon hino toraade Allah, hino juulude, hino toraade Allah, Allah jaɓanay mo du'a on, sinaara ko taƴu enɗan, maa ko porta bakka. E no ari e konngol, e hadiisi goo wonde kun sa'ahun ko kun woni ko ɓorde ka almaami on yaltiti, o jooɗi ka ganngunal, ɗon e julde nden gasude. Hadiisaaji ɓurɗi ɗum ɗin ko inni, kun ɗon sa'ahun ko kun woni ko ɓorde ka alansara juulaa ɗon e naange mutude. So en ƴettii ngol konngol ɗaa wonde ko ɓorde ka almaami on naati jooɗi ka ganngunal hakkunde e julde nden gasude, on tigi profitoyi ɗon o almaami jooɗike hakkunde e khutbaaji ɗin ɗiɗi, on tigi torike ɗon Allah hara o juutinaali, hara e baasi alaa. Kono noon na wonde man mi yi'aali ka winndi wonde no waawi waɗeede. Kono noon ɓay wi'aaka kadi no haɗa. Yo taw tun hara o sowmi, sowon sinta yimɓe ɓen. Ɗum hara yalla alaa ɗon, Allah hawrindin e sawa. Allahumma amin. On jaaraama moƴƴa. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa barakatuh. No, si luttira toon, mi addana en ɗo gooto alhombiren ngal ɗon, lande. Na, menen ga, côté amen on ga, haray lan ni, e weltanike ɗon docteur moƴƴo, inchallah. O waawi continuer. Ok, haray ɗo ko musiɗɗo meɗen, e nula landal, wo ko yowondiri e fii banndiraawo makko, ɓe yewta téléphone, on ɓannginanii mo, o wondi e moodi makko telen duuɓi 15 bi o jombaako no, e ɓe wonduno ka leyɗe ka yaasi. Moodi makko noon artiriino mo Lagine ga. Jooni noon ɓe jiiduduno fayɓe ɗiɗo. Jooni o yallino dagoo, ɓay kamɓe ko ɓe jombindirɓe. Ka ɓe gollitira o réseaux sociaux ɓay yaltiino, ka gooto kala maɓɓe itto tuuyo e senngo o yahara, o waɗaali boni. Ɗi réseaux sociaux ji, tawan ɓay tun wonaa e nder chambre gooto ɓe woni, ko yo rewu ka appareil ɗo yaha, e appareil ji goo, si hewto e appareil makko on, haray no hulɓinii to taw hara wonaa kanko tun, wonaa moodi makko tun reeni mo, maa wonaa kanko tun kan reeni moodi makko. Ɓay no woodi waawuɓe naatude e nder compte on tigi on, tawa ko oɗa yi'i wo, oɗa kadi yi'ay. Ɓe anndi woɓɓe goo waddii ɗum ɗo, tawi sonnaajo makko on o etti haa, tawi sonnaajo makko on no jokkondiri e worɓe. O wowlay tun sonnaajo ina hee, on tooñay lan woni. O eti haa o yiidi e waawuɓe ñeeñinde ɗuma, ɓe humindiri hakkunde telefonji maɓɓe ɗi. Awa oya debbo on ɓooro haa laaɓa pos, naɓana, tiiro naɓana gorko on. Fotowal yaangal ka telefon njaatigi makko, ngal yahay ka telefon moodi makko. O ala kullin ko mi faalaa wiide ɗo, si tawi woni no holni wonde gooto yi'ataa few e kamɓe ɗiɗo ka ɓe ɓoori ɗon e ko ɓe woni e yewtude kon, lalla haray harma. Kono noon ko risque. Si tawi noon yimɓe goo yi'ay kam haray dagaaki few. O istimna, jooni ɓay mi tanƴini si ɓe ɓoorondiri ɗon, ɓe ndaarindiri ɗon, ko ɓe fijiray hoore mum haa e maniyu mum o yalta. On fijirgol hoore mum haa yaltina maniyu muɗum, ɗum ɗon naa ko dagii ka Lislaam. Si tawi ko on tigi e sonnaajo mum woni nokku ngootu, sonnaajo on fijirii mo, fijiri awra makko haa o yaltini ɗon mani, ɗum no dagii. Ɓay ɗon ko haray ko konti ko sonna makko, o dakumitii e muɗum. Kono kanko tun o fijirgol hoore makko ɗon haa o humta haaju makko ɗon, ɗum ɗon haray naa ko dagii. Sabu Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i, imo manta julɓe ɓen, woni, "Wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun." Masturbation on, fijirgol hoore muɗum, wono Imaamu Shafi'i o wi'i en o aaya ɗo, jannguɗen ɗo, o wi'i mi sikkitaaki wonde e masturbation on koko harmi, mi sikkitaaki ɗum ɗum no harmi few. Sabu ɗum ko wara'a dhalika. Ɓay o wi'i ɓee ɗo ɓe tawata hiɓe reeni hoore maɓɓe, tuube maɓɓe ɗen, ɓe dakmitaako si wonaa e sonnaaɓe maɓɓe maa ɓe ɓe jeeri ka junngo maɓɓe ñaama. Mo ɗaɓɓi ka dakmitoo toonin ɗum ɗon, haray ko ɓe noon jaggotooɓe, ɓe noon tooñuɓe. Ɗum ɗon ko tooni ɗum ɗon. Haray ɗum ko wattangol fondo muraadu moƴƴuru, no haani ka ɓe wona nokku ngootu. Mo jombi, yo wondu e muɗum. Allah subhanahu wa ta'ala ko o wi'i en, "Wa askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum." Hoɗinee sonnaaɓe mon ɓen ka wonɗon ɗon, mberu taaga mon on. Kono haɓɓana haɓana on no wondi e tanaaji molnaaɗi e albala'uuji. Tentini jooni, wona ɗum ɗon jooni, no gasa jooni ɓe ndaarindira ɗon jooni haa sonnaajo on, kañum tawa fa ko yii moodi mum kon feeti, fayda memminike jooni hanɗi, heɓaali no ɗumanora. No gasa, si seytaane rondo mo ɗon, o yaha, o yiidoya e gorko, on ɗon, on huntana mo haaju. Ani o memmini to, huɓɓi yiite ngen, to o ɗannira nge ka harmi. Wallahu musta'an, haray ko wattangol fondo muraado moƴƴuɗo, billahi tawfiq. Mi weltani kon, yo Allah yoɓir on ko ɓuri e moƴƴude. Amin, ya Rabbi. Wanna golleeji moɗon ɗin. Amin. Fof ka man ko moƴƴe, no faɗi waɗa barke maɓɓe. Amin. Ko toon geɗal ɓe lontiiɓe kadi. Amin. E dawla on e diina on kadi. Amin. No Allah o yamiriri en non. Amin. Haray e sa'aaji arooji ɗin, inchallah, kadi haray meɗen tori on kadi wallita ɓe fota. Jazakallah. Ɓeydugol waajagol ɓeynguureeji ɗin. Jazakallah. E yi alhaaliiji ɗin fof no fewndori. Mursalduuji ɗin no ɗuuɗi hannde yaasi o. Réseaux sociaux on no jannude yimɓe ɓen piiji bonɗi. No hulɓini haa feƴƴiti, kono ɗen tori Allah ballal, en tori on du'a. Assalamu aleykum. Haray kadi mari musidɓe nawnuɓe. Buy nulɓe lan, haray ɓe tori on du'a, ɓe jorti. Ka du'a o mon jaabi, no woodi nawnuɓe hara ko dokonde ko, no woodi ko kadi ko nawnaaji tiiɗuɗe jogii. E nder équipe ji ɗin, e nder jeydi ganngal fof e muɗum haray. Awa, en tori Allah subhanahu wa ta'ala, nawnuɓe julɓe ɓe fof, yo Allah o ndikkin ɓe. Allah. Waasuɓe, yo Allah o aldin ɓe. Allah. Torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah wonu ballo meɗen. Allah. Yo Allah ɓantu fii meɗen. Allah. Yo Allah yaafo bakkaatuuji men ɗin. Yo Allah okkor en cellal. Allah. Allah okkor en cellal ka ɓalli, cellal ka finde, cellal ka diina. Torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah okkor en zurriyaaji ɗuuɗɗi waɗaaɗi barke. Yo Allah o ɓeydan en tawde men ɗen. Yo Allah ittan en anndeeji ɗin. Torki Allah, yo Allah ittan anndeeji men ɗin fof. Yo Allah ɓantu fii meɗen. Allah waɗ en fooluɓe. Wota o waɗu en foolaaɓe. Yo Allah wallu en hoore ayɓe men ɓen. Wota o wallu ayɓe men ɓen e hoore meɗen. Yo Allah waɗu en julɓe moƴƴi. Allah waɗu en naatooɓe aljanna. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu barke e o radio ɗo. Yo Allah faamin en diina kan. Allah arsuku en kadi ko faamuɗen ko. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا ظالمين. اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء، وأنت الغني ونحن الفقراء، وأنت على كل شيء قدير. اللهم أنت الأول والآخر والظاهر والباطن، وأنت على كل شيء قدير. سبحان ربك عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Haray, mi watti e micro on e sooke moɗon jooni. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.